sura 2 fey 4 wa idh najjaynakum andite tumande men danduno on toujours ko bani Israil min ali fir'auna immorde konel fir'auna yasumunakum hibe memina on su al adabi ko buri bonde e lette yudabbihuna hibe hirsa abinaakum bibbe mo worbe ben onon bani Israil wa yastahayuna hibe acca nisaakum bibbe mo rewbe ben don be tertobe be wura wa fi dhalikum woni edun do modon bala'un jarrabuye molanado min rabbikum immorde ka jomi mo azimun mawnudo kon don sababu yo fir'auna hirsu bibbe worbe bani Israila ben acca bibbe rewben on yiltoto ka numéro téléphone ji ma yilto don ka tafsir arano mo mi wadi numéro téléphone ji din 631 60 5309 même numéro e réseau ji din fosi wana araba wa idh faraqna bikumul bahra andite tumande men sekanno on o baharu fanjaynakum men dandi on wa ghraqna men yoli wa ghraqna men loji ko fala da wowi ata ala fir'auna ko nel fir'auna de kono do ko ya faamu yoli on wo loji o fo e mum be heddanoki ko do be dadano ko don be heddino wa antum tay onon tanzuruna hidon dar wa idh wa'adna Musa ante tumande men fodondirno e annabi Musa 40 laylatan balde capande nay thumma takhattumul ijla rifti jogiti don gari ndir rewetende min baadi baaw makko wantum tay onon zalimuna on toñi hore mo thumma afawna ankum rifti men yafi on edum min baadi dhalika baaw dum don kadi la'allakum nagasano tashkuruna yetta nemaji alla din kono honto on yettali nemaji din ko nebuda dowtude mo mara suudu ayiltoto ona tali si wona dum alla girti e bani Israila fiyo be male fi wata be malkise kono Allah subhanahu wa ta'ala on jokki be ha waawali be marsirde qissaji buyno e o dars on nodday ka numéro téléphone ji 628 60 5309 même numéro e réseau ji din fawsi wona araba wa idh atayna Musa ante tumande men okkuno annabi Musa alkitaba deftere nden wal furqan ende do sendidirde gonga e fenande la'allakum hino gasanon tahtaduna on feway wa idh qala Musa andite tumande annabi Musa makanno le qawmihi yimbe makko ben ya qawm kono yo yimbe an innakum onon de zalamtum on toñi anfusakum horemo bitti khadikumul ijla sabu jogitagol mon ngari ndir rewetendi accudon Allah fatubu tube ruttodon ila bari'ikum faade ka jeydo on dum woni Allah subhanahu wa ta'ala faqutulu wartindiron anfusakum wonkeji mon din tay on say kambe ko ni tububu ye woni no wadirte thalikum ko wadugol mon dum khairul lakum buri on moƴƴande inda bari'ikum nokku ka jeydo on fataba alaykum kanko Allah subhanahu wa ta'ala son wadi dum o jabanay on tububu ye sabu innahu no kanko Allah huwa tawwabu kanko jabu tububu ye arrahim yurmetedo wa idh qultum andite tumande wi no don ya Musa lan nu'mina laka menen de men gomdintama hatta nara Allah ha men yalla jaharatan e kene sababu ko be woli dum kon kadi no ton on nodday ka contact ji fa khadatkum nangi on as-su'igatu ha cangon wa antum tay onon tanzuruna hidon dara thumma ba'athnakum rifti min immintini on min ba'di mautikum baaw mayde monde la'allakum hino gasanon tashkuruna yetta nemaji alladi wa zallalna min dawdina alaykum e dow modon al-ghamama dule cewde fi watanange ngen sonju on ka sahara wa anzalna min jippin alaykum e dow modon al-manna dobe judade bi mana tebbeli judadi wasalwa e lacciri wada dum juri ma fa ha moji ma dum kala do nyamete ma fa do ha moji wona be lacciri tun me inni on kulu nyame min tayyibati imorde labudi ma rasagnakum komen arsiki on kon hara on marali be mari alla dali wa ma zalamuna be to nyaali men sabu ko be mari kon walakin skoni kanu be latin anfusam kore mabbe zulimun ko be toñi ba ila ka be mari don hande kadi accutuno jippade wa idh qulna ante tumande men wino udkhulunate hadil qaryata inde do sare dum ko Palestine won ko fanda fakulu nyamo minha imorde mayre haythu shi'tum kala ko fala do ragadan e yaajende wadkhulul baba natiron ka dambugal non sujjadan harakun sujjube wa qulu yon hittatun kongol fukkaygol bakkatu naghfir lakum men yafo on khatayakum bakkatuji mon din wasanazidul muhsinin aray men beydana moƴƴuɓen ko moƴƴi daiman
fa baddala alladhina wattiti ben zalamu toñuɓe qawlan konngol ghayra alladhi haranangol qila lam gol ɓe yeeta ɓe wattiti ngol ɗon ɓe woli gongol ko hongol wonno ko ɓe woli ɓenni hintatun ko hittatun ɓe wiyayo ɓe wol ɓenni hintatun ka haala hino ɓattodiri fayda ko gotum kono firoji ɗin no serti fa anzalna men jippini ala alladhina e dow ɓen zalamu toñuɓe rijisal lette mina sama imorde ka sama bima kanu sabu konko ɓe laati yafsuquna hiɓe fasinqino wa idh istasqa Musa ante tuman annabi Musa ɗaɓɓuno yarninango ɗaɓɓuno ndiyan yareteɗan li qawmihi fi yimɓe makko ɓen faqulna mi wi'animo idribi piir bi asaka tuggordu maɗa ndun alhajara hayre nden fanfajarat pulliti minhu e nden hayre 12 aynan canɗi 12 qad alima gumɗi andi kullu unasin kala leñol mashrabahum yarirde maɓɓe ka ɓe jogata ɗon kon ɗum woni nde hayre ko honno nde hayre tappirano on nodday ka contact ji ɗimi jonni on email kadi no woodi elaji abdoullahi kala @yahoo.fr kulu ñaame washrabu yaron min risqillahi ko immorde arsiki allah ni wala ta'thaw wata on yaaru fil ardi ka leydi mufsidina bonnugol wa idh qultum andite tuma nde wino ɗon ya Musa ko ayu Musa lan nasbira amenen men wawata mun nyaada ala ta'amin wahidin e dow nyamete hun goto nani nyande o lacciri wadande juuri e tew menen dum don tun sansata men ala e mu fad'u lana torano men rabbaka jomma yukhrij lana yo yaltinamme mimma tumbitul ardu immorde konko pullitoto ka leydi ko fudata ka leydi min bagliha manite mojja tokora majji alaka alqur'ana son fejjide do on yitatade min bagliha immorde kappe leydi ndin aw qithaiha madun danne leydi ndin wa fumiha e pute leydi ndin wobbe wi'a wuse wano menen mamu wa adasiha e nyebbe leydi ndin wa basaliha e basalle leydi ndin qala wibe atastabdiluna e on wattitay alladhi nden hunde huwande kanyum aduna burde jaasude billadi e nden hunde huwande kanyum khairum burde moƴƴude ɓe wi o wi ɓe awa ihbituji pe misra ka saare leysi wiyama ɗo misra na ya faamu ko misra Egypte de ko misra ko saare wonde ley ko nde woni ko fanda no wona ko misra o mo anduɗen no wona ko misra go fa inna lakum ande hino wodani on ma sa'altum kon ko tori ɗon ɗum no ley ton ɓe jippi wa duribat wada alayhim e mabbe adillatu hoyande wal maskanatu e miskinan ka ko ngun wa ba'u be ruttode be ghadabin e tikkere min Allah immorde ka Allah dhalika dun do bi annahum ko sabu kambe kanu be latike yakfuruna hibe yadda bi ayati Allah ayaji Allah den wa yaqtuluna an-nabiyina hibe wara annababe ben bi ghayri al-haqqi ko alda e gonga dhalika idandi ko wadi dum bima asaw ko sabu ko be yeddi kon wa kanu be lati ataduna hibe jaggita haray o darsu men ɗo ko ɗo gasi ko ɗerol haray ko ayyo musidɗo an julɗo gorko ma ɗum bandirawo an debbo yilte kadi rewtoɗon ngol ɗo ɗerol kadi ha wawo kala qissa e sababu nuzul ko hatto jinɗo landagol o darsu ɗo no halda